yimɓe yo mbattu gande mumen ɗe e ɗemɗe ɗe e ɗemgal Pular beele bandiraɓe naftoro ɗum kadi ɗum wallita hisude ɗemgal ngal e ƴellidde ɗum e yonta karallagal kesal gonɗen hannde o kadi ɗum ɓuri tengtude sibu kala ɗemgal ngal windaka ngal janggaka yimɓe ne gandi wattinta ko mayde bindugol noon goo ko resorde ene resa pinal meɗen ubbita pinal meɗen kadi wallita ɗemɗe ƴellitade ɗiɗi ko lowdi ko duttorɗe ɗe ganduɗa ene mbawi hutorede e nder jangdi sukaɓe e oɗo saaha leyɗele ɗe foof ene darani yo ɗemɗe neniji yo ɗemɗe gendiji binde jangguine enen wonko puɗɗen hen ɗeɗo defte ma ballita ɗum ɗon ɗum noon ko yidde wiide tan wonde ɗeɗo defte bindeteɗe ko wasiya ko gueɗe ɗe ganduɗa en ceerani e wasiyade jangguɓe meɗen goto fof wattu gandal mum ngal e nder ɗemgal Pular winda ɗum watta ɗum deftere beele yimɓe fof ene mbawa naftorade ɗum ene wayno Oumar ko ɗum ɓuuri tengtude ko jiɗmi haalde e wasiyade bandiraɓe yo tinno kañumen fof kadi gabbito e ɗum ɗon sibu ko gueɗɗe ganduɗa ene ballita en no fewi to banggue ɓamtare ɗemgal ngal to banggue kisal muɗum eɗen jetta Allah eɗen jetta Abou Gaye jeyɗo sababu rendinden hande oɗo saaha e wuuro men wiyete Gocci wona hunde wemde kono ko mawɗum ɓiɓɓe fulɓe ndendiɗo hande e inde makko pour yidde simbinde e tengtinde hol nafoore windiyankagal hol nafoore bindi e nder windere nde enen amin gari représentere le Plan Speaking Association to Dowlay Dindude Amérique e kadi ne ko fete ganduɗa darinde yidde wawde hirjinde kala kono wiye ɓamtare to banggue bindi to banggue pulaw e ɗum waɗi min tawama hanki no gurduɗen kono kadi hande kadi en jii hande no wurde hande e ɗum noon eɗen cikki tan bindi woni deftere ko hunde nde ganduɗa henene ko fawru moftude bindi men e gowadi men e ɗum noon eɗen cimminaɓe tan nde jokkata golle nde wonno ɗum noon ne waɗi fayida no fewi kadi ma naftu renndo ngo ariyoɓe janggo ɓe tawaka hande o kono ɓe mbawa famde kam wonko gollano e ɗum noon en foti jokkede golla ko henene Plan Speaking noon ene daari hono ene yeɓi hono ngal ɗo jabbal pour wawde sembinde e tengtinde no yippota ƴellirade gagaɗɗe ɗe meɗen sabu so tiwinde ɗo rewani ɗemgal muɗum haalani ɗemgal muɗum tesaki ɗemgal muɗum ene wayno ko majorti nono jiroɗo ɗemɗe goɗɗe e ɗum ɗo ko hunde wonde fayida no fewi minen de amin jaadi hen amin belti hen e kadi amin jokki golle wawde ligganade rendo ngo henene e oɗo sifa jarama musidɓe jayde dia o e Pini TV addi en ɗo hande ko tawtorede ñalawma windere deftere Pular bindi Pular jangde Pular so wiyama noon Pular sikki ala ko jandiyankoɓe mum ko haaliyankoɓe mum ko windiyankoɓe mum ko daraniɓe kala banggue mo jaaruɗa e ɗemgal Pular enen noon ko hanki garɗen ɗo gummoriɗen ko Nouakchott wondude e ardiɓe Gollal Média woni min kaldowo e mono yettude Oumar Elhadji Thiam e Amadou Diop leñol ko enen gari ɗo inde Gollal Média tawtude ɗo en hoto bandiraɓe meɗen e lawlol communication mo ganduɗa ko kañumen heɓɓi oɗo ñalawma windere yankejo ko ɗum addi en ɗo hande eɗen noon e yentere ɓennude defte meɗen ɗiɗi en jalti hen deftere wiyete ko Bobolone ko deftere dime bindan deftere wonde nde ko deftere wiyetede neɗɗo e bandum e defte ɗe ɗiɗi kala sen galama mbiyen kode jokkol kono deftere meɗen yaltunode e nder hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho deftere wiyetede inde adi hande noon adden ɗo en ko tawtorede hono o ñalawma kono ko ɗoftudirde kadi e musidɗo meɗen Hammi Amadou Ly e hollide hono deftere muɗum wiyetede pinal men e tenti hen kadi ko mawninde e teddinde hono musidɗo meɗen Abou Gaye mo ganduɗa ko jandiyanke ko haaliyanke ko neɗɗo daraniɗo ɗemgal ngal no fewi ha wona seeɗa saabu min ni mi wona koɗo ɗo e wuuro ngo somi welama mi wiya ko ɗo jeeyami nde wonno eɗen gododira ɗo eɗen jiida ɗo e ko yimɓe kadi ɓe ganduɗa ko
ɓamtaɓe yaadede ɓamtaɓe wurdede gila hanki taw wona hannde teddugal ngal mawni somi ari ɗo somi wi wona koɗo mi ko yiide kadi joomumen holno noon nanguirno nde ɗo hunde min ɗum bettadi saabu mbeɗa andi nokku o mbeɗa andi ɗum gila mbeɗa famɗi mbeɗa ara ɗo sababude jottodire no mbirumon ni e sababude jiidigal kono noon en mbawa wasde kam yettude hono wuro ngo sukaɓe wuro ngo mawɓe wuro ngo e ngal ɗo teddugal manggal ngal ɓe jaɓɓi en ngal ɓe jaɓɓi hono bandiraɓe meɗen arɓe ɗo e mawniɗo oɗo ñalawma en ji no ngoɗo wuro caggal noon nde ñalla walalde Allah newri kadi tacca ara ɗo e ngoɗo wuro teddungo ngo jiiɗon ko guila subaka on jii ko musidɓe puɗɗi holdirde jaaogo e musidɗo men wonɓe to Piidi TV en calni musidɗo men Abou Samba Diop mo lewlowal Pinal en juurimomo ngoɗo wuro wocci noon ɓe jaaɓi musidɗo won teddugal musidɗo dendagal lewlol communication e gargol Abou Samba Diop mbiɗen no kono ruttu teddugal musidɗo men guiɗo men Abou Gaye jaaɗe e ngoɗo wuro en jii hanki ngalɗo jaɓɓugal ngal bandiraɓe fof ne jaɓɓimo dendagal bandiraɓe makko jalti wuro ngo e diwan wuro ngo fof hande kadi en pindi kadi en pinde wadde conférence o musidɗo Abou Sy mo ganduɗon e musidɗo Hammi Amadou ɗum noon on daaraɓe jaaogo e Pin TV dendagal bandiraɓe fof en calmi fof en juurima kadi e ñaguima gaw yen mbatnimo wuuri édition garowo kadi tawa Allah hokkani haw wurde sellude hawrude hen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh seedantagal wonande subtaɓe haaloɓe e hunde e golle makko ni ginol golle men lelori so jeyɗo haaji bandiraɓe noon ballodiren so tawi en lelni ginol golle en mbaɗingol soumettre autorité ji men ha en kolliri ha en jaɓodiri gasi hoto won kala saaha goɗɗo ummoto wiya alay sago ma heñña hoore mum e ginol golle lelnagol ngol minen ko ginol golle min totta ko e ginol golle ngol min tongoro ko hen min ɗowoto jarnoɗon jaafoɗon joni ko ceerno Mamadou Boubou rokkata duwaw bisimilla ceerno fatiha lawol e salatul fatiha yo Allah nawnan en yo Allah ɓumnan en yo Allah hokken sutura aduna e lahara bi jayi sel wujudi wa ashabi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم إنا نسألك بقوة ربوبية وعزة الجبروت وقدم الفرضانية وقدرة الأزلية أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد أن تؤذينا من أدنى وتوصلنا إلى الأقصى الدرجات وتبلغنا إلى الهدف المراد وأن تفيد علينا ألف البحر داك بجاه سيد الوجود وأصحابه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله dokkaɗo ngal ɗo teddungal ko enen dokka teddungal ngal so Abou Gaye hokkama teddungal ko enen dokka teddungal ngal ɗum noon darɗen hen ha ñalawma o gasa yalla fewnanen hen en mbawa wase haalde sababu o ko lewlewal communication min kaali min kalti min ceerata e reftade min mbiyata ko yalla juutnu balɗe fedde moɗon nde alana wawi kadi nde ɓuura ɗo sabi kala ko dañƴen ɗo e welema kala ko dañƴen ɗo e wattorede kala ko noori en ɗo sababu o ko lewlewal communication sabu ko kamɓe miiji oɗo ñalawma miiji wadde ɗum ɗo e nder wocci e haala maɓɓe ko kamɓe dey kaali teddungal ngal ɓe ndondi ɓe ngari ɓe pukke nder wocci ngal eɓe gandi wocci na handi hen ko kamɓe mbi eɓe gandi kadi wocci ene noori ɗum sabu tawde ko pinal e gandal
so ɓe gaddi ɗum e wocci ene foti gandata ma rondade ɗum min ganda so tawi ene wawi min mbawa wasde rondade ɗum kono noon mi sikki so min pelliti ƴettude ɗum hay tekkude min tekkata no foyi teddude fof sal jaɓi min pawi ɗum e dokkoye amen e yimɓeɓe ne wonno kacciraki yimɓe kacciraki on kacciraki on kacciranani hoɓɓe mon ɓe hay foɓɓuɗon mbawa Allah jarama on jarama yo Allah yo moƴƴere Pulaar speaking ittaɓe gila États-Unis yo ngar ɗo tawtore oɗo ñalawma nde Abu noddimi wimi wonne e yimɓe amen ummiɓe Amérique ne ngari ɗo mbimi eɓe ngara walla mbiɗa koɓe ngari ɗo o wi ɓe jettima mbimo Abu ɗum teddani o wi ɓe jettima ɓe ngari mbimi alhamdulillahi rabbil alamin Allah jarama ɓe jarama yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah teddinɓe ɗum ɗo ko teddungal mangal kala mo ɗum yonani ala ko yonata may aduna minen de min jonama ɗum min jonama ngal ɗo teddungal yo Allah yo moƴƴere min calmini on min juurima on e ɗum noon min calmini on min juurima on yo Allah yo moƴƴere ɓe mbi ñalawma o hangati ko goɗɗoyɗo tawde ko goɗɗoyɗo jiɗɗen ko raɓɓikinade hayso en mbawa ɗum noon yalla waɗan en jaam wonko yiɗi haali ɗo mbatton en haqqille représentant et maire Hayre Mbar et son représentant mi salmini autorité ji e notable ji wonɓe ɗo ɓe fof woni kala indi mum e yettode mum mi salmini les émérites journalistes mi soynimo ɗo waɓe no Hamme Ly en waɓe no Maka Ly en waɓe no Idiga en e gendiyankoɓe waɓe no Samba Sali en kamɓe fof vraiment mi salmini mon fof kala indi mum e yettode mum mboɗo welti hande e oɗo ñalawma par ce que ko gendiyankagal e ɓamtugol ɗemgal Pulaar woni ɗo ene kala mbiɗo kadi ɓamtugol ɗemgal Pulaar wiya ɓamtugol leñol ɗum noon c'est extrêmement important oɗo ñalawma hande ko ñalawma symbolique non seulement ko Pulaar haalete ɗo ko Pulaar waɗete ɗo ko gendiyankagal waɗete ɗo développé mais également baɗanaɗo ɗum o ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema minen hande ko mboɗo wawi wiide ko minen tan mbawi haalde e mum par ce que Abou Gaye min gandi ɗum gila min goni sukaɓe tokoso emin mbaɗa gila 6e collège Abou Gaye ko kañum tan min gandi ha ɗo ɗomin jarete ɗo Abou Gaye serata e wadde min conseiller serata e wadde min guide kala komin cohli kala komin jiiɗi kala ɗo min dari Abou Gaye nan ɗon dari ko neɗɗo moƴƴo machallah sa ƴeewi nder wocci ko waɗi représenté e nder walde ko ɓurɗum hadde lamdam e nder APW min komi président APW je suis le vice-président APW international min rene Seybara Aw garɗo hanki o kañum woni président international min rewe mum kanko koye bureau exécutif o jeeya kanko jogui communication kadi mi wima kala ko jiiɗa e aduna so ala communication moƴƴo ɗum wawata yarude yeeso guila e développement économique so tawi a yiiɗi ɓamtude leydi il faut que communication yaada hen par ce que communication woni base fof kala ko jiiɗa ko communication woni base mum won wiyoɓe ni kañum woni disons deuxième pouvoir par ce que communication joguiɓe communication ene mbawi moƴƴinde leydi ene mbawi bonnude leydi ɗum noon koɓe mbaɗata ko c'est extrêmement important min mboɗo waɗaɓe hen félicité mboɗo waɗa encouragé aussi Abou Gaye yo continue e ko woni ko par ce que ɗum weeɓani yo continue en mbaɗamo encouragé kala ko feƴƴi emin caggal makko emin dondi en tant que gendiyankoɓe so ɗum ɓenni aussi mi waɗa remercier honorable député Moussa Hamadi Sarr parce que so tawi aussi mi ngari ɗo
min à plus forte raison so mi jogui mo courage à chaque fois nadde association ngaji wado o bado œuvrer dans le développement pour le développement en fait de notre village c'est grâce à lui parce que wonu yobe ko luttunodo parce que umimo do gila 93 ko garti buga hewaaj kanko à chaque fois o mu wiyeme abo a wawa dañde ko buri wuro ma ar wanni wattudi parce que min boji gila min goni université on a fait 2 ans dans une même chambre non seulement minen gondi galle kadi ko min sehilabe kadi on a fait 2 ans dans une même chambre à l'université min bodo école supérieure polytechnique kanko nden avant ko mo yahro wonno faculté o wadanno géographie avant ko mo yaha enam minen gonno ran Allah wadi min j'étais admis directement en fait au concours d'entrée à l'école supérieure polytechnique kanko après il a fait le concours d'entrée à l'école normale ou non école d'administration école nationale d'administration o yehiron min jehi ha min jalti kadi min potti min meda certitude min meda humbundirde donc neddo modjo boroma encourager en tant que jeune kadi kanko ne kala ko fejji e min dondo inchallah rabbi dum non vraiment mi salmini on fof on woccinabe mbodo nyaago Allah nyaloma hande o yo won nyalomaji kewdi onon wa lewlowal communication ko batton ko c'est extrêmement important mbodo nyaago Allah ido nyalomaji hayso mbaye wadde 2 ans wala 3 ans dans l'année mbodo dum dans diverses localités c'est extrêmement important dum non vraiment wadum encourager kadi inchallah rabbi on va prendre contact dans notre cadre nous au niveau de Walalde wala au niveau de Dakar wala ainsi de suite on va prendre contact avec vous pour que ballon min hollo min aussi min badiri ko wayni inchallah rabbi pour wadde attirer koreji men ngendi yankobe vraiment assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jam Allah wiete non tibbe julbe sattude tawde ashhadu an la ilaha illallah fanortoɓe hatimul anbiya imam mursalin salminago diine salminago islam on calminama onon kala on juurama oɗon ñagane Allah jam balɗe juutɗe wondude battane moƴƴe eɗen jinno ɗebde junnade kono tuknade eno ceerno men Abou Gaye wini hayso woni o ɗeɓi haalde enenne mbiyenmo en ɗeɓi famde duttoɗen ga mate ina ɓura yawde ina ɓura kadi moƴƴude wonɓe mbiɗa noon yo jamir caggal nde ɓe jamiri ko aadora eɗen mbiyaɓe Allah noon so ɓe jamira sabu lekki fof ina foti yawade jambere tawi wona lekki ki jambere roogi eɗen dutto ga en e ɓiɗɗo basorɗo bandiraɓe sehilaɓe oɗo no mbiɗon ni ko Moussa Amadou ariɗo en ariɗo ko ɓiɗɗo basorɗo gorko cubballo mo mbiyatmi cubballo diwowoy cuurki jaltinowo e bowal cubballo joom kawɗi kawnuɗo kawaɗi mo ñaldane kawnaɗi waɗi ɗum ko kawɗi kawani gorko duma danejo ɓi inne ande joom saha mo alda e namdal woni ɗo ko l'inspecteur du travail et de la sécurité sociale woni ɗo ko le vice coordonnateur de l'UVS woni ɗo ko le DG du CROUS centre régional des œuvres universitaires sociales de Diamniadio hande oɗo saha Allah wela waɗini hono nda noon ko kanko noddirte omo notoro l'honorable député élu par le peuple sénégalais woni Moussa Hamady Sarr. Moussa Hamady Sarr non hatta ɗon ko Moussa Hamady Amadou tanum kudi dadde buhol ɓolti penday Moussa Fayol Hamne Demba tanu Abdoulaye Dow Kembu Ali Boucar yor Boubou Racine Ali yor Sam Boucar mani hellere Boubou Tori Jam tanum rek altini siley Fati Kembu malaɗo Bourkumba dawlo burom moƴƴo Baba Ramata ɓoye bitti Ali Moussa gaddulongel kajja kuma pele sada kumbel Ali hawjiberi ɓiɗɗo basoro inani woni Moussa Hamady Sarr délégation o noon mi waɗa tan marbande mi haaldani hande noon hakkillam ma paamol ɗum sabu mi dañani o rokkede oɗon temps omo ardi e hol yon oɗo ɗemnoɗo ɗo ene haalde walla kalnoɗo haaroyi ina moƴƴi noon yimɓeɓe ganda holi kanko wonande joom haqqille fof ina faama wonde o kaalo kam wona feere hippo kono noon ɓuura tentude
oɗo ko DZ o wiyete. Jarama Ceerno Idi Gaye min calminima min juurimama. Bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amin calmina wuro ngo fof. Amin puɗɗoro e calminali ɗi Farba wuro ngo. Min calminimo min juurimomo, so min calminimo min calmini dendagal hohoɓe e mawɓe galleji e jomen leppi wonɓe ɗo e wuro ngo fof min pawe jungo makko. Min calmini kadi imam wuro ngo e lomtiɗo ɗum ɗo heno o. Amin juuroɓe kamɓe kala, amin ñaagoɓe kadi duwaw. Amin calmina autorité ji gonduɗoji fof. Amin puɗɗoro e madame le maire et l'ensemble des conseillers municipaux de la commune de Hayre Mbara. Amin calmina également le représentant du commandant de brigade de Bababe e dendagal autorité ji baddi déplacement ngari ɗo tawtorede ñalawma oɗo. Minenne min ngari tawtorede ñalawma o e wallude mon e ñalawma o. Ñalawma o hade ami arde hen min jettat bandiraɓe wocci fof. Min jarnaɓe sabu hanki min kiiri arde kono ko heewi ɗo ko fof humpani amen. Min nani darde nde, min nani tertugal ngal, min jii kadi ɓe nelɗon ɓe ngari timmini woni jahrigueɓe amen ɓe. Amin calmina ɓe. Min beltima nde tawno minen ko ɗo min jeeya. So min mbaɗanano ko ɗum ne min mettinta par ce que min ngari ko cuuɗi amen. Min nde wonno kon tedduɓe mbiɗon ɗum gasata taw on mbaɗani ko way noon. Komin jii e komin jiyani fof min nani min tini kadi min beltima. Yo Allah yoɓmon, yo Allah weltin mon. Ko heddi ko amin calmina lewlewal communication e ardiɓe ɗum ɓe fof. Arɓe ɓe eɓe garani ɓe. Amin beltaniɓe sabu ko waɗa ɗo ko hande waɗana ko fuutankagal fof, waɗana ko leñol ngol fof, waɗana ko ɓiɓɓe fulɓe fof. Lewlewal communication ko groupe daraniɗo Pular. Aɓen mbaɗa hen ko ɓe mbawi e ko ɓe mbawa. Ñalawma hande o tengtini ɗum. Ñalawma o ko ñalawma livre international Pular. Woni dendagal windoɓe e ɗemgal Pular no leydi Sénégal e leydi Mauritanie jogini journée du livre. Tawi ko livre tan watte magnifié, livre tan haalete. Kamɓe ɓe ƴetti on ñalawma ɓe kerani ɗum defte bindade e Pular pour mawninde bindande meɗen. Tawi ɗen bindande ala ko umminiɗe so wona yoltude, so wona siftinde, so wona waajade ɓiɓɓe fuutankoɓe e haalpulaar en tawi kadi koye ɗemgal meɗen. Aduna noon waɗa créé koye diversité. Manda diversité no wiyete e Pular koye ceertal. Allah idi addude ceertal. O waɗi ɓe ɓaleɓe, o waɗi ɓe raneɓe. E nder ɓaleɓe o waɗi hen haaloɓe Pular, o waɗi hen haaloɓe ɗemɗe woɗɓe. Hay nder Pular en ɓe o waɗani min hen liƴƴi. Ɓene mbiye ko nangam, ɓene mbiye ko nangam. Wadde on diversité ngal ceertal yimɓe jaɓat ɗum ganda ko Allah fecciri noon aduna o beele ma aduna o moƴƴu. So diversité woodi noon wurnata ɗum ko goto fof ko jeyɗa ko tengtina ɗum, pewna ɗum, ko ɗum ngarɗinta aduna o. So ɗum ala aduna o soofat. Wadde nden so tawi enen en goni leñol en dañi haranteɓe ina kaɓano leñol ngol, ina mbaɗa hen jawɗelu men, tawi kadi anduɓe ɓe ne gandi condition ngaji ɗiɓe liggotoɗi, ɓen jarnete duwane ñagane Allah yo Allah ɓeydu bawal ngal, Allah ɓeydu muñal ngal, sabu amin gandi no ɗum way musde e no ɗum way hewde caɗele. Malgré tout kadi ɓe goppani aɓe jaggi, aɓe jiɗi yo leñol ngol ɓeydo wodde. Ɗum noon enen ne kala ko ɓe dari daroɗen sara mabɓe jonnen, daroɗen sara mabɓe mawninen ɓe, daroɗen sara mabɓe ɗoften ɓe. Ɗum ina jeeya e sababuji tagɗi min gummi Dakar min ngari tawtorede oɗo ñalawma. Amin jarna mon, mi wawa limtude mon onon fof, mbeɗa ande mon hewɓe, mbeɗa andi hen monsieur Ly Makka, mbeɗa andi hen Idi Gaye
gila amin goni lycée Limamoulaye abe mbada terminal amin mbada seconde kambe jogino fedde ne wiye fedde kawral pular wadde o boyi wonde gendiyanki mbeda andi hen Allah ji hammeli mo enen fof kumpiriɗen yidde mum e pular e gandal mudum sabu kanko wadata animé émission biteedo ngalu ma hande bur duubi sappo te eden gandi so tawi wonini ko yiloyade kalis wonto waawi yirdum ha heewi taw wona e émission bolo mais ko yidde mo pular e yidde mo pulago sa andi mo no feewi walla a humpiri momo no feewi ne waawi njurmodamo ni parce que amin gandi andube mo ne waawi njurmodamo e hakke tampere makko te amin gandi gandal makko ngal do tolnido so tawi o jabi ngal yeeyde o mo yilo kalis mo tolno ko buri do tolnido kono non ko yidde mo pular tagi o jaggi hen ha tiidi yontere fof so ala gantu o ara o yewta fuutankobe tay kadi ko yewtere wande faayide o noddata ko jomen humpiro ngara jawtana bandirabe to aduna o yarata dum non andene seydili a jarama yo Allah sembin dole amin calmina non amin beltani Abou Gaye koy mabbe o jeya nyalawma o adda koy wucci so tawi adda may wucci o mo jeya mabbe ko teddungal makko nani Aboubakry haali e makko ko seeda min bawa hen jurnade nyalawma on e faadi kono Abou Gaye ko mojjo Abou Gaye ko dimu Abou Gaye ko jiddo leñol mum ko jiddo bandum en ko jokkowo endam do o jibina e wucci kono walalnaabe hewbe cikata kanko o jibina ko walalde wucci non e walalde ko gorum sada wela ko gorum sar yidi ko gorum sa yida ko gorum sa wi do farba a wiyatto farba gondo do farba o so tacci mayo so wini fodondire ton lefol ngol o hebat hay gora la ko wawi hen jaltaabe o mayso jagodin jano kanyum tan wonto ko wonnobe do tan tacci ngari do ken gorum mais so hubbe woni gorum ina wadi wadobe dum incarné woni les symboles Abou Gaye ko très dignon walla mbien c'est le symbole vivant de la relation wucci e walalde ko wadi kam non wiidi onon wuccinabe onon mbaawi settade darne makko min cikkarni ko ala e mon haaju Allah ne seedi no waya min jogade haaju ni min cikkar ko ala e mon haaju minen beedo fof APW woni association pour la promotion de walalde ko mawbe jogotono minen beedo fof kanko nani amen hen kanko turi amen kanko wi amen ngare hayso min badi baru desi bonde parce que minen beedo fof ko min gejirabe kanko heewi artirde amen e raison got fof o nodduma les o haalde ma kede naf walla wara galle ma o mo mojjini so yehi ha fedde nde ferlima yimbe natti wadde baruji walla majjundiri ko kanko arata o bamta dum wadi ne nyaldi di jagga min tini dum hayso wonana fedde nde ko min arannobe mais e der cadre fedde amen APW no Abou wini min bi min ngarat min tawtore min cettanoma ko min gande makko ko mojjere nde min cettanoma ko min gande makko wawde jokkude endam nde min cettanoma ko min gande makko karallagal ngal o holli amen to ha tagi fedde nde ina wuuri ha hande kala walaldinaaji gondo Dakar ka mawdo ka cukulil sa darimudo ado ay settade sino wonan Abou Gaye tawno ko APW fusi dum sada wela sada metta ko kanko wadi dum amin jodo duubi tati oron ngandi walalde taw min ngone cadela men min badani bor amin gandi no min gurdi kanko ummoto o borno pade makko o ara yimbe be o halda e gorfo ko foti haldude mum o ngare mbaden bor so bor ngu wadi kala ko watte kanko idoro wiide mbadi reni kala to yahate kanko idoro parti o min tawmo ton ha fedde nde darto wurta dum non Seydi Gaye ka mojjo kala teddungal ngal mbadanada ada handi hen c'est vrai que journée internationale livre mais c'est bien aussi min mbada profiter yeso bandirabe ma jodi bido be denduda golle be min kalnabe holno podda e bande en min kalnabe yiddema e bande en ko jidda leñol ngol ko jidda pularo ko fof jidda yiddi ko bande en be jidda kadi yonnude ko nokkuma o jidda yonnude ko do kodda do jagguda hen ha tidi jaran ma fof
sinno a wayin noon ladde a wayani noon ga tan ma wiye ka samba alar kono gande kala no waye mon no waye amen ni kadi ɓuuri ɗum noon ka moƴƴo Seydi Gaye Allah jarama a jarama ko wona ɗum ko wadde siftindimɓe walla walludeɓe yoɓe mbattu hakkille e lelowal communication kala golle gollata daroɗen hen darden hen no doole men putiri puusen ɓe yoɓe jaaru yeeso par ce que kamɓe gonu jinal golle meɗen so leñol ala anduɓe so leñol ala windoɓe ngol leñol majjat hande moni men fof ne andi ina siftanteno walla ina tindanteno nde tawno windaka a yejjiri konngol gotol ciftorta hen walla ɗiɗi te minen ɓeeɗo tan min kawre tindi belɗi kono fof yeehi nde wonno windaka ko bindol wurnata leñol wadde onon dariɓe oɗon binda hanki men dariɓe oɗon binda eko faya janggo oɗon mbaɗa des réflexions oɗon mbaɗa produire oɗon totta bandiraɓe ne kutoro non seulement oɗon jiiɗi walludeɓe yoɓe pin mais kadi oɗon jiiɗi ko wonno ɗo hanki fina tawa men ko yo heddo tawi kala garɗo janggo ma hawroy hen ɗum noon on mbaɗete encouragé e ngal jaɓɓal mbiyeɗon yon jagguɗon ha tiiɗa minenne kala to min mbawi hen hedde mamin keedan leñol ngol kala to min mbawi hedde mon mamin keed mon ɗon ko heddi ko noon ko salminde e yettude ɓe gardumi ɓe par ce que weeɓani aussi ko wayni waɗa hay goto amen arani notade e indam yimɓeɓe ne mbiya délégation Moussa Sarr no wona délégation am minen gardi mone mabɓe fof ko ñalawma o ummini ɗum mone mabɓe fof hubbi ko oto mum waɗi hen gasoil wona min yoɓi donc ko abus de langage tan par ce que minen jaadi mataw ko min woni honorable député mais Aboubacry oɗo ari koye inde APW no wi mon ni ko walalde najo mais kadi omo andi Abou Gaye heddiɓe ɓe woni Farba en woni Djib Mbasu en Soumare en Seydi en Adama Sow en kamɓe kala e sukaɓeɓe mone mabɓe fof ko haaju Abou Gaye o e haaju lewlewal communication addi ɗum ɗo e yidde mawninde ñalawma o e mawninde Abou Gaye wadde kamɓene Allah jarama ɓe jarama ɓe jonni ñalawma o onon ne woccinade Allah jarama on jarama yo Allah ruttuma ɗon teddugal merci beaucoup si ko kamɓe puɗɗi ngoɗo miijo ko kamɓe gaddi ngal ɗo dental kadi ɓe mbaɗi ko jikku mabɓe ɓe keewi wadde noon nana wona joni kam duuɓi 4 ko timmi ene wayno hirande fof ɓe juɓɓina ngal ɗo dental kadi ko dental ɓe juɓɓinta ngal ko dental kewgal nafoore e ko daranɗen ko so ɓamtude ɗemgal Pulaar so ɓamtude ɗemɗe meɗen so ɓamtude piine meɗen ɓeɗe wawi tan tongude mi wiya wonde eɗen mbawno hande jooɗade tawa Pulaar majji kono Allah yettama hande jogorno majjinde Pulaar ko ene wayno en jii wonde ɗum ɗon kam jogotani heɓtade Pulaar waɗen wiide noon ko jogorno majjinde Pulaar ko wasde windede ko wasde jangede Allah yetti Allah en jetti Allah Pulaar watti windede ko ɓooyi watti jangede te hande watti windede waɗede defte ene wayno defte ɗe mbaɗeteɗe ɗe ɗum ne jeeya ko dandata leñol ngol ko yiide tengtin tan nafoore defte mbaɗeteɗe ɗe eɗen ñaago bandiraɓe yo tinno defte mbaɗeteɗe ɗe defte bindeteɗe ɗe yoɓe tinno ɓe coodaɗe sibi ko nden defte goɗɗe mbawata muulede kadi mbawen yettade fandare meɗen so ɓamtude ɗemgal meɗen ɓamtude pinal meɗen e hisnude leñol meɗen ene wayno ko ɗum kam woni wasiya ɓurɗo tengtude mo mbaddi ɗum wasiya ɗimmo o ko fewde e windoɓeɓe e koye muɗumen saaha gonaɗo o eɗen mbawi wiide ko saaha numérique ko wiyete nannugol ɗemɗe ɗe e nder internet defte bindeteɗe ko kayitaji mbatte kayitaji ɗi coggu mum ne tiiɗi so tiiɗa so yimɓe ngala kalis mbawa mulde ɗum kono ɓe sikki miijade wattude wadde e format mo ganduɗa ne wawi yeyde nder internet ene jogui nafooje kewɗe goho ɓuuri webde ɗiɗi ɓurata wawde sahari e tati kadi ma wallit gueɗe goɗɗe ma wallit ɗemgal ngal to banggue ko joyi hande ko
ko wiyete yoƴere tafaale woni intelligence artificielle si bo eɗen gandi wonde ɗeɗon karalle walla ɗiɗon machine aji janggata koye bindande baɗare e ɗemgal ngal e nder internet ɗum noon yoɓe teŋtinne kamɓene oɗon fannu ewa ko heddi ko duwanade Abou Gaye ko waɗana ko yo ardumo ɓural yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko ewa ko heddi ko mi salmini woccinaɓe ewa kadi mi yettiɓe kamɓene to banggue wawde jabdude oɗo kew e noddude en beele eɗen mbawa enen tawtorede ɗum e sembinde yimɓe to banggue jangde Pulaar e to banggue kadi daranade bindugol ɗemgal ngal e wadde defte e ko nandi hen e ɗum noon bandiraɓe on jarama. Bandiraɓe mi salmini on suka e mawɗo debbo e gorko goto foof inde mum e yettode mum en guidorima gardiɗo diwan mo Brakna hono walimo Brakna en dewni hen lomtiɗo président Mouhamed Ould Cheikh Al-Ghazouani e nder département Babaɓe hono hakem Babaɓe ko noonne kay autorité ji sécurité et défense halfinaɓe nden kay kisal meɗen wonɓe ɗo wonduɓe men mawɓe gure commune Hayre Mbar sarɗiyankoɓe meɗen halfinaɓe les notables du village onon fof mi salmini on e inde gardiɗo commune o ono monsieur le maire Moussa Hammadi Sy mi salmini on e inde dendagal conseil municipal mo Hayre Mbar mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko weltare mawde arde notade ngoɗo bismago fedde sukaɓe wocci wiyetede APJW dariɓe darde teskinde e juɓɓingol ɗiɗo ñalawmaji mawningol deftere men Pulaar innirande pinal men taw wallifi ɗum ko jaydiyanke men ngana ɓeɗɗitiɗo mo inde mum yawti keeri on baniraɗo goteɗo Abou Gaye en beltanimama en beltanima fedde lewlawol communication ɓe ceerani rende pine men e ganni men en beltanima sukaɓe commune Hayre Mbar daniriɓe ɓamtare ndeɗo fedde APJW mbeɗe ñaago ɓesgu wocci nde daroto heede caggal mabɓe mbawa dusde ɓe haɓe mbawa yettinde pandale mabɓe moƴƴe en beltanima fedde lawlawol communication ɓe ceerani rende pine men e ganni men mbeɗe yetta ɓesgu sukaɓe daraniɓe ɓamtare dendagal commune Hayre Mbar ha tengti noon e fette APJW e dardogol mawɗo mabɓe bani men gorko Ousmane Ba ɓi jinnaɗo modèle hono Mamadou Siley Ba dariɗo darde fayodinde e nder commune Hayre Mbar e nder département Babaɓe no didorino sabu ɗum ko dariɗo riwtude majjere e nder diwane yo wuur fedde lewlawol communication yo wuur APJW yo wuur ɓesgu commune Hayre Mbar darniɓe ɓamtare salamu aleykum wa rahmatullah wonɓe Amérique arde présentude wonɓe toon ɓe ene wayno délégation o noon woni hen ko Oumar Ndiaye woni o e Oumar Ly woni oɗo woni Acce Youssouf Racine Elimane kanko wonno président Pulaar Speaking o waɗi hen duuɓi 4 hande o saha koye Mamro Jeeya ko kanko kadi rokka konngol yo haal kono ene hasi so tawi neɗɗo ne haala moƴƴi tawa aɗa andi hol kaalowo o wiyete ko Elimane Rindiaw so tawi oɗon paama canton Rindiaw kanko woni Elimane Rindiaw o ari kadi koye dow inde Pulaar Speaking o ari kadi koye dow inde Elimane Rindiaw sibabol teddugal makko hakkude makko e Abou Gaye ɗum noon ɓaari mbiɗon hoto junno ko jinnomi haalde ko mi wawa haalde ɗum ɗo kono moƴƴi tan ko gandon holi kanko ko ɓiyi nande ko joom gueɗal to Bosoya pamon ɗum no Acce Youssouf ko ardi fof eɗen jetta Allah
no feewi dokkuɗen cellal kisal ha mbawde rinduɗo hannde e yidde mawninde musidɗo woni Abou Gaye. Oɗo délégation ko délégation Pulaar Speaking Association to dow laddude Amérique. Ko ɗum kadi addi min ɗo wonde Abou Gaye ko membre permanent du Pulaar Speaking d'abord pamon ɗum ɗo guila joni. Eɗen mbiya mo jeeya wocci walla mo jeeya wallade kono min mi considéré mo hannde oɗo saaha koye membre spécial Pulaar Speaking Organisation to dow laddude Amérique dendinɗo dolaji 37 jogiiɗo membre kon tolno e 2000 plus. Min noon kaldo e mon o mi représente fedde nde komi 8e président nde wonno komin sappo e ɗiɗo président hannde oɗo saaha tolniɗo woni hannde président o gardiɗo wiyete Harouna Dia o daña en arde ko minen lontimo ɗo hennene. E min komi 8e président ene wayno laamudimi koye Macky Sall nde waɗa campagne nde koye am waɗi minen jaaduno waɗede campagne. Donc noon soko tawi hannde Pulaar noddi labude min ngara notade ɗum e kadi yidde mawnide kadi oɗo bandiraɓe. Nde wonno kadi ko nodda hannde ko hunde wattude feewi puisque wiya ko pulko wiya ko ɗemgal wiya ko bindol so ɗemgal haalaka windaka majjat e ɗum eɗen jetta alno kamɓe haaloɓe ɗemgal ngal tinnoɗen cembineɓe balleɓe ko ɗum woni darde men dow laddude Amérique. Sabu ma won ɗeɓe temedere e quelque ne haali e dow laddude Amérique kono kanƴe fof so ɗum ndendi min liggorto ko anglais kono Pulaar o ɓurani min. Anglais o yoɓata min noon kono Pulaar o ɓurani min nde wonno ko toon min dawi ko ɗum min gandi ɗum min gandina ko ɗum min jiiɗi ɗum waɗi min cuusi fedde nde nde woni e nder dow laddude Amérique kono tolno e dowlaji 37. E ɗum noon kanko soko tawi woni représentant amen firti komo haala min ɗemgal Pulaar ngal mbaɗa ɓiɓɓe amen kaala Pulaar janngo jaam mbasa majjude mbasa yoolade dow laddude Amérique. Ko ɗum addani mi waɗa émission min dokkimo kanko yo haal ɗum ɗon pour yimɓeɓe ketto paama to min goni to henne nde wonno min goni koye nder mundi to ɗemɗe ñamodirta. So ɗemɗe ñamodiri noon laabude an ɗemgal ma ngal ɓuratma ɗemɗe goɗɗe ɗe henne. Ɗum saabi kanko Abou Gaye hannde amin jettimo no feewi nde wonno omo sawimi no feewi omo walli min no feewi. Ko wayno heddiɓe dendi Amadou Hamili en e ko nandi hen kamɓe fof oɗo ñalawma hannde ko ñalawma mo poti siftorede mo poti yettede no poti mantere kono poɗɗen teskade ɓoosi. Sabu kamɓe goni hannde des interlocuteurs auprès ɗemɗe goɗɗe ɗe fof kamɓe darini en eɓe kaɓe eɓe kaɓano en haade Pulaar o yoolade nde wonno so yoolima en majji fitti ken maayi e ɗum haade ɓe daari e nder ɗo dande tinnen cembineɓe balleɓe e nde wonno soko tawi ɗemgal haalaka windaka mayat majjat no mbimi wonni hennen. E ɗum hannde noon oɗo saaha ko ñalawma mo beltiri min feewi walla mo beltiri hannde no feewi arde tawtorede ɗum ɗo e sembinde ɗum ɗo e yeedi men ɗum ɗo ko hunde ganduɗa hen ene jaramin e hunde fof so jawdi so tampere fof ene jaramin hen nde wonno ko Pulaar ko ɗemgal ganduɗa hen ɓurɗo mo ɓurni ɗemɗe ɗe fof e nder windere nde hennen. E ɗum noon e oɗo délégation hono Oumar Ndiaye kañum woni le président de la section de New York. Hono oɗo Oumar Ly kanko woni le trésorier général ko général no mbimi les 38 états kanko woni le trésorier général ko liido ni min ko walagimo ni kono min dokkimo tan. Oɗo ko musidɗo men wiyete ko Ibrahima Thiam jeeya ko leydi wiyeten Silla walla min wuuro Silla. E oɗo ko Amadou Ndiaye e kañum jeeya ko Sillari Diaw ko minen pijji ko minen mondiri ɗo Silla ɗo hennene. Ɗum noon labbude so ɗum ɗon e waɗa minen fof min ngara min tawtere min beltodo e moɗon e dendagol ɓesgu wocci ɓesgu walalde e gure taari ɗen ɗo fof eɗen denda hen beelam e oɗo ñalawma hannde eɗen mbiya kadi yo juutan en. haada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ko Pulaar fin jam wale mon kono jam wali mboron mbaale jam e mbiye si yo mi wiisi kono lamɗo ko da gortoɗor kono gitteni mi yiɗani ko Pulaar fin jam wale mon o jam wali mboron mbaale jam mbar koye mi tawi yone jam taw yummon len nanay jam taw bamon len nanay jam gara koye mballe bawen kono jeeya e mballol na bundaño nuni kono jeeya e mballol na bundaño nuni mbiye gayo wi gay lamɗo ko da gortoɗo ko min koye mi jerjerti kadi mbaɗi ko kodde mbaɗi ko sac selia
mbaɗi ko sac sukara ɗum ko fedde gallunkoɓe wocci mbaɗi ko kodde sakuji ɗiɗi kodde mbaɗi sac selia mbaɗi sac sukara ɗum ko fedde gallunkoɓe wocci rewɓe eyyi jafa seede a jaram fedde jafuɗan seeɗa eyyi fedde gallunkoɓe wocci gaddi ko sakuji ɗiɗi kodde sac selia e sac sukara fedde gallunkoɓe fedde gallunkoɓe walalde gaddi ujunnaje nogas fedde pende dem ɗo e nder wocci madame Moussa Oumar Sow fedde mum addi dammuwol e ko yadata hen soble e sukara e warga e dendangal kone yaada hen kañumen gaddi ɗum dammuwol ngol nani ko heddi ko nan ɗo sara meɗen windude e wittude ko faate ɗemgal ngal ɗum ma o artu hen kanko Hamme Amadou Ly so Allah jaaɓi ɗum noon hikka ko deftere pinal men waɗi ɗum ko musidɗo men Hamme Amadou Ly oɗon mbawi nirkandemo kelle Hamme Amadou Ly kanko waɗi ndeɗo deftere ko deftere pinal men nden noon deftere nde wiyete ma ceerno Abou Sy artu hen faccirana bandiraɓe e nder ndeɗo deftere o haali hen gueɗe kewɗe ko faate coñce men ko faate pinal men aadaji men e gueɗe ɗe ganduɗa puɗɗinoma ni mayde ko wayno pekanen ko wayno leelen ko wayno dilleren gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hen ko fina tawa men ma ceerno Abou Sy artu hen deftere nde noon nanɗo ene yeeye ujunnaji 5 uguya e taw ko CFA 7500 CFA ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ala no mbatten o sona rokkude ceerno Abou Sy o tonganen wonno ñalawma o ñawli foof wawata halɗo hen o tonganen ko faate deftere nde holko Hamme Amadou Ly haali ɗo hen so Allah jaaɓi bandiraɓe ɗo mbawi hettodirde no fewi so neɗɗo ari so hooti wiyama holko deftere nde haali tawa andi ko haala sona ɗum andata ko haala ɗum noon en jarni arnoɓe ɗo ɓe foof kamɓe fedde arduɓe ɗo ballal ngal fedde rewɓe walalde fedde worɓe e fedde subalɓe kala baɗɗo doole mum oole mum guiley haɓɓuɓe basuji guiley waɗɓe foof ma min jarni ɗumen ɗum noon ceerno Abou Sy bisimilla ma bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe wocci e walalde amin mbiya mon jaam ñalle mon jaam hiire moɗon ko ardi fof amin jetta woccinaɓe amin mbiya mon konngol gella e alifal wino koɗo sene arata ko miskina koɗo wertane wona lamɗo koɗo hotte wona gawlo tuggan ma walalde ha wocci on nuli nawtoɓe min nani haala mon min jii golle moɗon min beltima e teddule ɗe dendagal no ɗe potirno saɗa ari e wuro woto jettoɗa ñalawma goto mbiyeɗa woda mo jippiɗa sa hoori wuro mon mbiya woccinaɓe kay gona moƴƴuɓe walla wuro mon moƴƴani tawa komo jeppinoɗa o woni mo moƴƴani naworo wuro ngo foof wadde moƴƴo goto so moƴƴi o moƴƴani ko wuro foof bonɗo goto so bonni omo wawi bonnude wuro foof galle ceerno Mamadou Moussa Ba momin jippi hanki o ndiyam yuppama courant huɓɓama toon huɓɓama e dow inde woccinaɓe tawi kadi ko ene weela en jardi e suddiɓe galle o e rewɓe galle o ne ndidirno amin jetta ɗum ɓe lomtima toon dendagal woccinaɓe wonno wayanno somin kooti min mbiya ko woccinaɓe tawa noon ko kanko tan te kanko ceerno Mamadou Moussa min jiyani e makko hay ko fotino on bonni courant walla ndiyam nan yuppo ene gasa moƴƴere Allah
yo yettomo yetto woccinaɓe kala amin mbiya moɗon tan so tawi ko wiyete teddugal ko on nuli haaltoɓe amin gardi ɗo ene kadine e musidɓe woɓɓe dendagal garɗo ene salmine ummiɓe ha to halayɓe ko wayno ba cheikh e amadou dioulil ba e saydou nour diaɓe ko ɗo mbaali arɓe kadi notitade e ñalawma o woccinaɓe on kolli min ko wona ko élewaji mon kollanno min ɓogge ko ɓe kewno ko darade e terrain tan ɓe beddo kaaje ɓe doga ɓe natoya lycée ɓe mbiya minen mbawi onon minen mbawi moɗon ko wayno no yetterno kadi ɓurnoɗo tan jiiɓade tono kome o ɓe doga mbiya minen mbawi mon mbima on dog cuuɗo ɗon nder lycée sinno on darnawɗo min piya toon ɗum ɗo wonno hakkude amen woccinaɓe ɗeɗon ɗum ɗoyi amin beltanimoɗon no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen jogui hande yo mbayiɓe ɗiɗo hen jombajo goto wiyete ko Abou Gaye ko jombajo gonɗo jokkorgal hakkude walalde e wocci hakkude Mauritanie e Sénégal o woni kadi jokkorgal hakkude lewlewal communication e woccinaɓe kanko Abou Gaye amin jettamo amin mbima Abou Gaye min ganda ko mbaɗanɗa woccinaɓe kono kam min ji minen ko woccinaɓe mbaɗanma min ganda hol teddungal dokkuɗa woccinaɓe kono minen kam min ji teddungal woccinaɓe kolluma min mbima holko bannoɗa haɓe mbawi waɗandema ɗum ɗo ya jokku ɗum ko bannoɗa ko so tawi ko daranade ɗemgal pular walla daranade pinal pular wadde jokku ɗum ene moƴƴi min mbima so tawi jahannoɗa ko koyɗe jokkere enɗam walla koyɗe yaade ene jokka hakkude musiɗagal min mbima kadi Abou Gaye ya jokku sibu nguɗo ñalngu neɗɗo wawa dañde ɗum so wona ɗo teddinaɗo horsinaɗo yiɗa moƴƴere Allah yo yettomo woccinaɓe on moƴƴini so moƴƴo min on kolliti so wonano moƴƴo kadi on cuuɗi ko wawno hen wonde foof on moƴƴini moƴƴere Allah yettomo jombajo ɗimmo o wocci e walalde sibu walalde ko toon min ñalli hanki jombajo ɗimmo woni ndeɗo deftere nde wiyete ko pinal men nde ari koye nokku pinal kadi e pinal ngal min mbaldi ɗo ene hanki komin mbaali e ƴewde ko e hollede ko gila tugganma maayo tufde ha ɗo e nder nguɗo woro wocci ko hen min mbaali ene gasani tawa ko ɗum woni ko ñallini ñalde nde hande deftere nde noon eɗen korkitande so en korkitinde ganden ko woni e nder mayre ko soomi e mayre taw koye jubbande pinal ko dendagal geɗe peeñoje e nder rendo pinal ko dendagal geɗe peeñoje e nder rendo ngam wallidde terɗe ɓesgu maggu ɗemgal reeni pinal kono ko pinal tambi ɗemgal wawa wurde pinal so ala e nder ɗemgal wawa wurde wadde noon pinal men holko ɗum woni so wi kanko windenke o pinal mbete tan o waɗi hen men o sa wi ngal pinal men ngal pinal ko inde timmude wona inde heltande wona inde fuynande wona inde kadine mawninande ko inde timmude pinal men firti ko enen jeeyi naɗɗo hen jeyta e maggal fof o naati e nder maggal so wino pinal fulɓe tan ene gasa ko heewi wodano wooda yaltuɓe kono so wi pinal men ko inde timmude nannude kala ko foti nadde hen deftere nde to banggue mulgo mayre sa ƴeewi to banggue ñajendi ndi woni jajendi ɗum ɗo wiyete e deftere ko jajendi woni 15 piccal 5 ni ene sa ƴetti oɗo banggue woni juutendi deftere nde nde wiyete ɗum ɗo woni juutendi ndi ko 21 piccal 5 deftere hakkindinde e kala defte ene wawi ko ni ɓuuri hakkindorade woni ko yata aɗa tawa deftere ɓurdede famɗude aɗa tawa deftere ɓurdede kadi ne yaaji e mawnude tawa hellum ne fota ni kono deftere wiyete deftere tawi ko senide nde ko ɗo woni mulgo mum e mbadu mum e ɓeti muɗum o wona jool ɓurtuɗo jolɗugol o wona dabɓo daɓɓinguel o ala ko cemcembil jontaɗo sa ƴeewi to banggue mulgo ngo deftere nde kellori ndi waɗi ko hello ngoɗo oɗo banggue ene waɗi ko wiyete jeeri hollitta ko jeeri banggue less o hollitto ɗo en koko wayno maayo oɗo banggue baɗɗo jeeri o e banggue baɗɗo maayo o hollitta ko koɗki meɗen enen kala fulɓe ɗo mbawɗon wonde
won hen ɓe ngala ko wiyete waalo ko walla maayo e nder koɗkiji meɗen kono eɗen jogii kam ko ɓuri yaaji e jaalade tuggan ma Niger faade ɗo walla Tchad fayi ɗo koye jeeri hoɗa Niger ne waɗi maayo kono ɗo maayo ɓurgo jogade tan ko wiyete ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi kilométre wirti Fuuta ngo ko Fuuta o tan kadi waɗi ko wiyete hono waalo nokku demeteɗo galɗuɗo to banggue ɗum ɗo en holko woni e natal ngal natal gonɗo dow jeeri o oɗo woni toon ko Samba Diop leele o hollirta ko Samba Diop to pinal banggue leele to jeeri to ko kanko ɓuuri hettude toon gonɗo less o wittiyanke o e windiyanke o dañani ma taw hono Gellay Ali Fall o ƴetti photo deno Gellay o waɗi ɗum ɗo ɓeɗo ɗiɗo goto hen fof kañum jogui darapo e banggue sengo mo yaruno to banggue ko wiyete pinal ko sa yeehi to banggue leele wiyete ko Samba Diop mawɗo leele sa ari to Gellay Ali Fall tawata kadine hay jeeyɓe o ɗafti ɗumen ko jeyno ko kanko jeysi deftere nde ende waɗi 237 ɗerowol ko ɗum woni ko nde moowi ko ande fecci e pecce nayi hen feccere wotere o waɗi ɗum ko pinal jimri so en mbi pinal noon ɗo kanko windiyanke o ɓuri abbade koto banggue jimri tan e gueɗe goɗɗe e nder jimri nalankagal ngal o ƴetti ko wiyete pinal jimri o ƴetti kadi ko wiyete pinal coftal ɓalli ene tawe e nder deftere nde ene tawe e nder deftere nde kadi ko wiyete pinal dingiral woni payi ko pulareji coñce e cooloyagal deftere nde kadi nde waɗi ko wiyete gaaci pinal to banggue gaaci jeeya koye ko wiyete pinal ko ko nokkuji ɗiɗi tan noon windiyanke o ɓuri ballade ko Fuuta e Jolof eɗen jorti nokkuji leyɗele ɗo pinal fulɓe ina tawe ma windiyanke o artoye hen walla so en berlimama mo namdal kanko mbiyen mo an holko waɗma haade tan Jolof gartuɗa Fuuta te pinal fulɓe sa wi Pular ene ummonoma nogas leydi wona tugganma Soudan ha yettoɗo hene Sénégal wadde holko waɗma wadde ɗum ɗo so en berlimama mo namdal ene wawi o artoye hen gila e joni mbete ko saggi kinade addanimo ɗum walla ɗum namdi ko ngalu walla ɗum namdi ko ɗanle kewɗe wawde yaha ha yettoyo toon ƴogana yimɓe toon ko ene wona pinal ko wiyete nafoore ko yiɗi feññinde ko taw fulɓe fof so jangguidiɗe mbawi kono ene hasi kadine fulɓe fof ma jiitoɗo e koye mumen tawno ko Fuutatoro woni yuman pulago no diidori no so en garti e pinal jimri ko o addi kadine ko wiyete baruji kewɗi ɗi jiida baruji o addi e nder baruji ɗi baruji leele o addi baruji pekan o addi baruji keroɗe o addi kontimpaji o addi jarale o addi dillere ko wiyete ko ɗum jimri kadine o nandi hen e ko nandi hen gotiri hen kala o addi ɓurɓe lollude woni hen tawi kadi fote nate gonɗe nder deftere nde fof koɗe kellori woni en couleur o addi ɓurɓe lollude e ndin jimri yeru tawde joni ko e cuubalagal gonɗen so en ƴetti joni pekan jaganam so en gari joni e pekan tawdi ko ɗo gonɗen koye nokku subalɓe ma en tawɗo ene hunde wonko haali hen e do banggue pekan o wi helmere pekan nde hewɓe kolliri nde wona helmere Pular ete ɗum ina feeñi e tafugo kam e tafugo helmere nde ngon miijo holliri nde seeka ko e ɗaɗol helmere wolof feex e ɓeydol an rokkoy ɗum feexan e baylodiral alkule puɗɗorɗe kelme woni alkulal feu o wontoyi peu helmere nden wonti pekan ngoɗo firo asliwo ene amno tugnade e iwdi walla nokku ɗo ummi walla ɗo ummiti keɓɗo jimol ngol miijo woɗgo ari miijo woɗgo holliri pekan
ko fannu peekaali e no yimirte ni so tawi jimowo pekan o wonata koye feekade woni pekan no jomum fekorto ni jibini helmere nde kono noon firo ngo ko ɓasango omo jokkoye ɗum yeeso wittiyanke fof mo ene winda a ala hakke e hattan wiide tañorade mbiya ndeɗo helmere tawdi nde namdi nde nanni sikki ha kada sa jiccinde ɗum tan mbiya ko ɗum ɗo ala e sago gadda mbiya ko ni mbiya ko na so ɗum noon waɗi men wiide so tawi en duttima to jipporde men to ma en pengtoy toon yewtere wonde sibo won wiiɓe pekan ko ɗum jimri iwdi pulagu tan jeeyi ɗum kanko noon o sekuyi to helmere nde o rokki dalilaji mum kadi o rokki dalilaji ga en holko jeeyi yaari noon so en duttima kadi ha capanɗe jeenayyi kadi ne e jeetati ma en taw toon capanɗe jeenayyi e jeetati walla capanɗe jeenayyi e jeenayyi omona fuɗɗi toon yimde toon hollirde ko gellay no yimirte ni o wi roƴe moore cumu lumbani maaje cewka dogaji riire samba kuli johowo naalam janjori salum janjori barka mo telende ñirɓi nande haɗata nguyyade wenden reeni ƴiyal keeci kette penden ndeni dongre laaci fakka nguru mi ñallay fakka nguru minallahi yumma nguru bamma bofoode fayi weli ñamde mawni jeymanore ɗum ɗo ko jimol gellay o yaltini ɗum ɗo kadi e nder yatan tojjo tan ko tawna jeyno inde mawlu jeymanore hande waynguyo nana jimi jom wawa rondade waynguyo cengal ŋaawima ɗa kune ngare ndillan way wendi yo sambare no ngaari ko ngaari na yiwi tuubi juuɗi ñiije jeeyi cegeneji ngala ndillan ko colel dande maayo ɗaccuɗon bajel fiya baje lukke naɗo laaɓu fof so isi gare yata gaggal tawde wonɗa ko ndillan ɗo aɗa weɗi baɗare fof ñakkanteɗi bamaɗi hay bamateɗi turjeɗi mate cappa tiɗa manka ɗasa hunde ma hunde ɗon hutti makko mago ɗo hakkude ngare ndillan way wendi yo sambare no ngaari ko ngaari na yiwi tuubi juuɗi ñiije jeeyi cegeneji ngala ndillan ko colel dande maayo o wi ngaari renam ala reni ngaari ndillan reno ngaari heydi wi ndillan nawam weedu o wi mi jaga ciɗe mi jaga booti o wi mi ronki jaggude liɗɗi o wi ndenanamami koye maayo hakkude ngaari e ndillan ko tanum Demba jeeyimi ɗo so tawi tan on mbaɗano ni mi anda hamme bureau modi komi wona ɗo yalti so tawi windiyanki wiyama ko windiyanke gana ɓurɗo dowlude e nder jaydiyankoɓe meɗen mi anda kam tawi kanko ɓuuri wonde dowlude e windiyankoɓe meɗen kano kam ko dowlowo e nder windiyankoɓe meɗen so jubbima o ballima gellay o ballima ɗum ɗo addama ha e nder wocci janggama ɗon so tawi en dañani hay goto dokkuɗo dande min mbiya hamme bureau modi koɗo de dañani ɗo dono kono kay wallay noon ɗo gellay kadi nan ɗo moƴƴere Allah e moɗon so ari kadi o yetti o nanni e tommere ɗimmere nde ko wiyete pinal coftal ɓalli o addi hen sippiro addum jogoɗo wala oɗo misperson o addi hen o addi hen iwdi sippiro e mbadiji mbiruji jontanoɗi e jirwinnoɓe dinguire Fouta fof no ndidorino ko wayno Abou Tobo en Racine Kelly en Hamidou Kanel en Abdoulaye Gayel Abdoulaye Thienel waɗimi addude ɓeɗon ɗiɗo koɓe haalayɓe mare maɓe naare hen mbeɗa andi mbiyata cikara min ngala mbiruji en waɗi kadi ɗo addi ko wayno suka walla toɓɓere tatoɓere nde ko pinal dinguiral ina wayno ko ɗon o naatiri deftere nde pinal paggatengal e needi e jikkuji ko hunde hewnde sanne hewnde fayida o joopima boombi walla no boombi e sakataɓe gurdita e dingiral
eno jangde heɓirte toon e jangde jangatede e heɓetede e nder dingiral nde o tuggi ko e heblo dingiral ngo e hebgo so yehi haw ƴocciɗo en suka gonɗo e dingiral so en jeehi joni hello 18 ɗon suka ɗon ɗo haalata ene jangine ɗon ko faati ko e ko wayno ƴoccugol e janginede haala kaw diwi palal waɗi ku palal diwi kaw ala palal waɗi ku palal kay e kawyam nan ɗo jooɗi noon ko jeɓɓo fuujaade ɗum ɗo wonno ko janginirde yimɓe o holno cuko o eroto jangine konngol degingol tawi ala puujanɗe kewɗe so surga jooɗinoma hakkunde boomi walla boomi jooɗima omo elte e dingiral ngal o ƴeewete ko holno konngol makko lelorto e holno lellirta konngol e holɗo joopirta so heewi puujanɗe ɗe noon ɗe kadi o jangine hen muñ hay so jalama ko wawi wiyeede fof omo muña e nder jaleɗe ɗe ɗeɗo ko janginteɗo ko oy lelel yo ko rewanno hen accuɗo nene fitti juuli pitta coofa ɗon kadi oy nene he accuɗo lelel fitti soof pitta juula ɗon ɗum noon tawa a yawnat ɗum jawna ɗum ha yawa tawa so a rewi hen a fuujaki sa fuujima kamɓe fof ɓe jala soɓe jali a mettinta on kaɓata sibu needi dingiral firti ko muñ ene jeeya hen e nder needi dingiral nde so ene puɗɗo e pular ko enen tan jogui ɗum pinal ɓe mbiya wonko wonnoɗo ɓe mbima ene wonata tindol ko darol firti ko kala ko mbawɗa haalde min muñanima tawde a wi wonko wonnoɗo min jaɓi min mbima aha aɗa tinda aɗa haala amin keeɗi kono wonko wonnoɗo ene wonata ɓe jaɓɓito ɓe mbiya ene wonata tindol ko darol min jaɓanima haal kala ko haali hen heewani adde pusgu koye heewani adde wargoji walla sippiroji min jaɓanima kala ko penade ma no mawniri min rewanani min tan ko jaleɗe ɗum koye nder pinal fuutatoro fagga ko ɗum hunde fayodinde eno hen so en gari kadi ne haw ari hedde e hello ngoɗon hello ɗo jofoyro ɗo suko o yaltata dingiral ɗo so ɓiɗɗo suka debbo o yeehi ha o fuɗɗima yaltude dingiral o ƴoƴi o naatani ko wiyete gilli e yidde ko wonmo subtoto e fittandu makko wonmo koreji makko cuptontomo ɗon noon o yaha ha ɓooya o hollira e nder deftere nde wonde gilli ene jaha ha ɓooya polto suka debbo ronka nanande ɗum heɗono njool mum ɓaleejo walla heɗono njool mum boɗeejo o wine nam noddimi min mi nootaki babam noddimi mimi nootaki mbaalam noddimi mbaalu am mbaalam noddimi mimi nota ndiccumi koppi jaarumi koyɗe mbaaloyam yo hoto fiyam yo ɗum ala hen mi refta hen nenam noddimi mimi nootaki babam noddimi min mi nootaki mbaalam noddimi ndiccumi koppi jaarumi lelnde mbaaloyam yo hoto fiyam yo ɗum ala hen ay ɗo wonɗo neɗɗo ene yetto e korko suka debbo ɗo omono ƴeŋta dingiral omono janga ko wiyete yidde ko o diwti hankadi jangude ko wiyete e muñal e gaajodiral o naati yidde ɓendunde wawde wadde ko suɓani hoore makko ɗum woni ngol ɗo jimol ko ngol fotata wawde tindinde meɗen o addi kadine ko wayno gaaci jaltinoji gaaci ko ine heewi e nder pinal kutorde kewɗe jaltinoje gaaci ine heewi e nder pinal pular o limti hen gaaci kewɗi gaaci koɗeteɗi noon wappiti kuuje koɗirteɗe ɗe gaaci meɗen enen to banggue pular wappiti kutorde ɗe ko wayno sa wi baylol a wi hoddu a wi ñañoro a wi ɗon so ɓoyi a daroto kono gueɗel hen foof ene yaltina fodde gaaci temedere wadde gaaci koɗeteɗi ɗi ɓuuri hewde e kutorde keɗoreɗe ɗe o yaltini ɗum hen o holliri e nder deftere nde ko wiyete fantan e nder fantan kadi ne
tawdi ko e nder bange mbo yaltinnam temedde ɗiɗi e hello temedde ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi omo haala ɗo o woni ɗo naatoye Jolof ɗo en mbino pinal ngal e deftere nde nde ɓuri mobde ko nokkuji ɗiɗi Fuutatore e Jolof e Saloum nana hen kono ɓeɗo nalankoɓe mumen ɓuri dowlude to banggue pinal o wi mi woppata nayyi sabu koɗe kine kecci gallaɗi jorɗi ɗi gallaɗi jorɗi kolce gobaɗe guittoyoje yeewende kaɗoje joote laaceje baɗiɗe leydi nayi kay mbeɓani fantan ko leɓol pullo e nagge fantan ko leɓol pullo e nagge dontagol e ilo yaladi jaaƴe ɗo o rokki meɗen ɗo ene kadi ne fayida moyen mo hollirana meɗen wonde e nder gaci meɗen ɗi e iwdi fantan so neɗɗo ruttima e nder deftere nde hedde temedde ɗiɗi e capantati e jeetati way caggal muɗum fayi yeeso ma tawoy toon eɗen mbawi nadde e tongol deftere nde teskoɗen tan pinal pular woni halparen kuuɓal fulɓe e kuuɓal tengti noon e Fuutatore ko pinal jaajgal gondugal e perdam ko heewi ina tawe nder pinal nalankagal tawetake e nder kotkiji keddiɗi fulɓe saabi ɗum ko cañu rendo ngo e wonde ɗum iwdi nokkure kotki fulɓe woni haaloɓe pular ko ɗo woni kala ɗo fulɓe calti jeehi cakti e nder Afrique o gueɗel ɗimmel ngel ko jaydi wonde nafoore deftere nde sen gari e nafoore deftere nde kañum kay yiyama tawdi dañi hewɓe hande ɓe ene mbaɗa jofnirɗe jangde mumen to banggue université ene kutoro nde ɗo deftere ngam wawde jofnirgol jangde mumen ene ko wiyete seedam fagal jogtiri ko doctorat walla thèse d'état eɗen jogui yimɓe hewɓe tawi koye mabere tubni mbawa wadde doctorat d'état mumen nden ballal ngal o waddi ɓurgal hewde hen nafoore nde ko nden neɗɗo so ene waɗa thèse doctorat d'état mum walla licence mum kala ko wawi wonde so tawi o suuɓi koye pinal meɗen enen omo wawi jolde o yaato kaari yaato Dona Guellaye yaato kaari nan ga yaato ga ene kono hande so welama tan o yaltata Dakar walla o yaltata université Nouakchott omo wawi joɗade ɗon tan o hocca deftere pinal men nde o ƴeewa hen ko yiɗi hen wadde hen ko fof o wawa hutorade ɗum